Alfani de Gonga, Mukidi Karatonga, Tamba Nodaka Notiam, Sagumentan Kondi Kontia, Lumumba, Lumbi Nodoido Bempedia Fernandez, Bembari and Gubi, Bartelemi Boganda, Bartani Nod Afikfu, Bembari and Gubi, Bemiobe, Gunodo Nyobudere, Bembari and Gubi. Eduardo Modlana, Dunor de Morla, Bembari and Gupi, Amilcar Cabral, Cabral Jam, Bembari and Gupi, Marien Guabi, Bembari and Gupi, Steve Biko, Bikitino de Gayel de Machungago, Bembari and Gupi, Johnny Kadi, Bembari Hamadi and Gupi, Anya de Kay, Conagonga Femi, Fernandez Huli Germini, Fu Salmen, Cha Salmen, Pelli Salmen, no gonu de kumpi. Galle baddo dawaadi kisal Afrique bangi worgo ko Angola. Mozambique ina molana molana. Fedde kisal Namibi ina gombina. Swapo Satima, ANC ina simmito Soweto. Kawgo Afrique e do anjum ko yaaci ina danina. Sa innama ni jam lalla e berndam ni joji musti kodomi doy di ngagal aduna soften namri belndi mettita haaji bona ni hamto ni sabito ni jo hanki mo mi tawaka hanki mo tindanani hanki ma sangay sangare de kollinde ni be bani gammaaji dumire boobe sagataabe lewlewe de ni naari nangi ma muti lewru maronki ummade tamba ari ngendiyan ngari cuudi e tagal fiaka moggi gande ma jadda dirni adaaji ma puyna cuudi ngal ma wujja nenda gal ma tama fut sai nama mi joji muddi kudomi bibbe ma hanki yontabe hande ko wostabe dalede hanki boji hande jambaragal hanki dannaare hande dimari dirgi waddo tobe godani ande hege dom ka majjere e nyaw ndoti galle baba mi kala jaltude mi taja holto hamma yor yor woni danga yum non yolima bolu me gulli luki ngeddi maaje bebi ndungu koy miju heddi gese cioyni bille kewi dimire pusi awobe aynaabe remobe bannanima ndi jawdi be jiitata gunti renobe galleji be lambe hebbe hesobe ngal gumminge dole nikkinede be joodi duggotobe ndi baylani ndi waylata jote fut tuba ko ya futi sabu yimbe maw funti kono tuba ha ko ina woce ne ke funti ne bacci so tobe yurani do yo tobe yurule aduna bonani boy so dole dunki yo dole kebbo so kalfani duti so jawdi funti so jamfa hoyni so daminaare kuyni yo ndimaago futtu yo wondi kinaari ittu yo hoolaare lottu yo katantagal bettu añɓe yo ottu kalfaandi yo nattu jam yo artu boji yo cattu so laaɓaani en mbattu jaabe jammule jaabi dikki jaabi kenni jaabi amana jammule wusalam
mi sittori jammel ma madama sukaɓe rewɓe worɓe ina gorta buki domini paamani cikkane padde mbiɗane piye jamme mi soynima tamaroyi kaalidi sala mi sakkima e eeri aali aysata julde ɓokki moral tawgal ceeɗi ina jinte kiiɓe coccaɗe ñande guppundi rewɓe ne liira cumki daneeji ñaalal e hamma yeroyen kelew e mbiri gondi ina ndeega ina ndiwa ina dañɗo jicce caarale bebeeje kumba karalal ina ndiwa ina muta e geese sukaaɓe sattotooɓe walla lumboto ɓokki dungel ndungu wuro cinñooje ilam e maayo dokkondiri juuɗe jookre waɗi nayi lumbinaama yoolirde soko njoolataako dewi e baali kucci togge kawgal ina moro silambol ɓaleewu e jake leyi gubbi taccaama laaɗe laaɗe liɓɓi paddi e koɗɗaaji ndelewe ceeɗi ko cahu konjuɗum ko heddii ko sakkore walla wonta guna eni ɓokki kooraaje dow karaaji sara caskel wahaabu takko beelel baaɗi soynande dowrowal gese cammeeje daneeje boɗeeje weelaaka ñoñooɗe nder laaba ba werlaaka dammugal e baari waasaake no waasaaka dowrowal ina hikke pooɗe to neene addatnoo joknaari ɓokki pale paliiɗe ballo kelaa woto woowo pale ŋore ciwa e ɓoornde dowtoodi makka e gese paras dow duuɓi keeleele jintuɗi maayo ɓokki taarankooɓe taamiraaɓe hamme racine e boubou racine jama hakkunde wuro ɓe catallaaji mbaɗi annoore mawɓe bahe daneeji no ɓaggee leɗɗe ɓokki dingirel toksel dingiral manngal bawɗi piyi ndireeji ganndaaɗi ngeɗi hoɓɓe eeraama abdoulaye gayel abdoulaye ceenel mbelmi fedde kumballi jeeriima ɓe pondi korle ɓe njimii kaw jiɗeeri jom gubbol yimma wuro baaba e ladde holto haaruna aali gabbel diwaleydi duwi mi eeriima boolu mbeere aysata hawa kono jammo jengi to dow gambol tama baaɗel mon jimɓe yimɓe fof ndiddi diga ɓokki sarankooɗo dugay tama haani kacce dañtaani weeli tuma weeli weeli wiya yakku yakkuwi e maayo yaɗani feele ɓokki lekkel daane maayo hakkunde waalalde de nat feenel feede bakawo ɓogge ɓoy ele fof ina nganndina soko min hettii